en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule nulaɗo men kursuɗo nulaɗo men mo jamirɗen yen juule kala saaha. en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men woni godal men e o aduna. en dunima sernaɓe men ardiɓe en to banggue diine e ardiɓe en to banggue aada. so daneri seeki ɓaleri buuɗal yurmeende feeri feeñi e windere ene feeñje ɓataake bindaɗo ɓataake buuɗal yurmeende ko fate dewle ñande alarba 24 lewru juko hitande ujunnaji 2022. weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal calcaltiri pelle men dendagal rendo fulɓe jamalla wale mon. sikki ala kala ñande alarba eɗen keewi addude ɓataake men ko fati e buuɗal yurmede kala ñande alarba no kewɗen wadde kewɗen addude koye yewtere ko fati e gurdam galleji ɗi ko fati e dewle ɗe ko adi ɓataake men buuɗal yurmede noon en duwanima dendagal windere nde kala en duwanima dendagal ummal islam en duwanima dendagal fuutankagal kala saabu ustare oɗo khalifa oɗo jiyaɗo allah ceerno wele jaltuɗo aduna mo yimɓe foof cette mum moƴƴere mo yimɓe foof teske mum moƴƴere mo yimɓe foof teske mum yidde qurana e yidde jangguinde qurana musidɓe tedduɓe. en duwanima dendagal ummal islam kala e dendagal dente medina gounas to mbawi wonde kala e jaltugol aduna musidɓe tedduɓe ceerno men ceerno amannere jaltunoɗo aduna ɗo e Nouakchott o wira ɗo e Nouakchott. en duwanima kadi e nder yolde he dendagal bandiraɓe ruttornoɓe kala en mbi yo Allah yurmoɓe yafoɓe kamɓe ruttiɓeɓe yo Allah harnuɓe aljanna enen heddiɓeɓe yo Allah junnu en caggal mabɓe ko juuti allahumma amina. en duwanima kadi dendagal guure men e dendagal leeɗe men tawateɓe yo leyru e oɗo saaha joni eɗen gandi ko saaha ndungu hikka ngu nde won noon goram yimɓe e kala saaha eɗen ñaago yo Allah rokku ɗumen ndiyam ɓe hen ene jarnoyo ɓe hen ene mbaɗa duwawuji yo Allah rokku ɗumen ndiyam. eɗen ciftine bandiraɓe kadi e kala saaha kala ko neɗɗo ne duwo ene ñaago Allah yo ñaago Allah ko heeƴi e muɗum no ceerno men ceerno ɗaha alpha sy hewno wiide yarhamuto liksiyama gorgol to yimɓe jarnima ñaaguima Allah yo Allah rokku ɗumen ndiyam o wiya yo yimɓe ñaago yo Allah rokku ɗumen kene heeƴa e mumen. nde wonno eɗen gandi mawɗo goto meeɗi wiide hikka de so toɓani bona cukalel heɓɓiri wimo so tooɓi siltani ɓuura bonde. noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yo Allah rokku en ko heeƴi e meɗen yo Allah rokku en ndiyam taw ko ndiyam keƴƴam men yaato kadi ko belɗam allahumma amina. en ji yoga e guure ene tawe ha e oɗo saaha hande e yo layru guila e guure Fouta ɗe Mauritanie ɗe Sénégal en ji yoga e leeɗe taw ko guure mawɗe
ko wayno capital uji ko nandi hen ewɗo saaha joni musidɓe tedduɓe ne tawe yo layru en ji goram ko ɓuuri hewde ha tengti e miskineɓe hande ngala koɗanɗe galleji mumen nan nani ndiyam ɓesguji mumen nana caari ene mbaloya galle hoddiɓe en ji goram walla wasɓe hen guura mumen ha laaɓi walla wasɓe hen dendagal galluji mumen e kaaki mumen ha laaɓi musidɓe tedduɓe e kala saaha kadi eɗen nana walla wasɓe hen pittali mumen guila ɓe kuuɓeje jani e mumen haaɓe kuuraji masiɗu men ɗum ɗon ɓen foof eɗen mbiya yo Allah hanane ɗo jeeya eɗen mbasiyo bandiraɓe kadi yo nden sukaɓe ha tengti e guure mawɗe to guure to kuuraji gooti nde wonno ndiyam e kuura musidɓe tedduɓe gona sehilaɓe saabu en teskima e nder naftorto ñande aset ɓennuɗo ko yimɓe tato sukaɓe tato mbasi pittali mumen taw ko kuura masiɗu men kuura on masiɓe ko nder ndiyam eɗen gandi yoga e leyɗele walla yogue e guure kuura ko kuura niche ko ɓoggi kuuraji dewnaɗi less ko kuuraji branchement ji ɗi moƴƴani ko branchement pirate ɗum noon so waɗi beeli ndiyam so jawdi so neɗɗo kala ko naati ndiyam he musidɓe tedduɓe ndiyam ko conducteur naggat courant nawa ɗum ha e neɗɗo jolɗo hen o masa ɗum noon en mbiya bandiraɓe sukaɓe yo tinno yo mbattu hakkillaji no fewi nden to beeli ndiyam kono noon kadi en jii yoga e galleji nanni ndiyam diƴƴe ɗe gaari ha jettito prise aji saabu eɗen gandi kewɗen wadde prise aji men ko less e oɗo saaha joni noon ndiyam ne naata e galleji he ha yetto naata ndiyam naata e prise aji so ndiyam naati e prise galle fof wonat masa musidɓe tedduɓe eɗen mbiya bandiraɓe oɗo saaha joni kala mahowo galle yo tinno e wat fondement mum ha tiiɗa ha towa joora galle mum ha towa tawa aɗa andi hayso ndiyam natoyi musidɓe tedduɓe waɗata waɗa natki saɗa waɗa installation courant kadi yo yimɓeɓe tinno yo mbaɗ prise aji ɗi dow ngabbina prise aji ɗi dow seeɗa saabu waylo wayloji mbaɗi yo yimɓe tinno kadi yo mbaɗ hen kamɓe waɗoɓe courant eɓe gandi ko wiyete piquet de terre ɓe mbaɗa hen piquet de terre ɗum ɗon foof ene usta masuji ɗi bandiraɓe musidɓe tedduɓe holno ƴiwande kadi heewirta tooɓo holno ƴiwande heewirta guiƴali e majjali eɗen ñaago bandiraɓe kadi yo tinno ha tenti e installation ngaji ɗi gona tiiɗi no feewi yo jomum yo tinno yo kuppu courant mumen saabu en jii hay central uji mawɗi holno ƴiwande to heewirten doole walla heewirta guiƴali ene waɗa ko wiyete coupure général ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe an joguiɗa ko poto walla joguiɗa ko compteur mbaɗa so tawi a yi ka famani hayso ko waktuji seeɗa tinno bandiraɓe musidɓe tedduɓe wadde disjoncté compteur maɗa kuppa courant maɗa waktuji tooɓo ɗi ha tooɓo ngo ɓenna walla ni hay sinno tooɓo hewani ndiyam no fewi sene waɗa digali ene waɗa majjali kewɗi yebde hen télévision jogade hen téléphone mum ne manipula musidɓe tedduɓe foof ko gueɗe gaddoje mas ko gueɗe gandanɗa homaɗa caboto yimɓe ne mbasa hen pittali mumen ɗum noon eɗen mbiya bandiraɓe yo tinno walla joguiɓe poste uji suudirde ne cuuda ene jogui golle ne didde nde tooɓo foof so tooɓo ari yo bandiraɓe musidɓe tedduɓe yo yimɓe ndento muño seeɗa ha ƴiwande silta ko ɗum woni ko waɗa recommandé bandiraɓe musidɓe tedduɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heɓlo sukaɓe afrique no mbiɗen ni kala alarba eɗen keewi addude gurdam ko fati e gurdam galleji ko fati dewle nde won noon dewle foof ko dewle hunde foof ko dewle musidɓe tedduɓe hunde foof ko gurdam galleji ɗi so ɗum feewi foof feewi so ɗum boni musidɓe tedduɓe sen mbenaki mbiyen foof bonat ɗum noon batten hakkillaji men no feewi tinnuɗen no feewi pewnen dewle ɗe ha feewa moƴƴinen dewle ɗe ha feewa nde won noon sen pewni dewle ɗe pewnuɗen ko diine men sen moƴƴini dewle ɗe musidɓe tedduɓe ko diine men pewnuɗen ko diine men moƴƴinɗen sen moƴƴini dewle ɗe kadi musidɓe tedduɓe ko avenir men woni ko janggo men pewnuɗen ɗum noon eɗen mbasiyo bandiraɓe yo tinno gorko hen noon e debbo hen hay goto hoto fijir dewgal
kala neɗɗo felliti nadde e dewgal nadde hoɗande musidɓe tedduɓe yataw jomum miijima miccima gona gorko noon gona debbo yataw koko ɓende maɗa yataw musidɓe tedduɓe ka pelliɗo tournude page gurdam gurnuɗa hanki ko adi gandanɗa homara kadi naata hoɗande hande a naati hoɗande ko responsabilité kesso joguiɗa ko gurdam kesam joguiɗa ka tournuɗo page ko page kesso uddiɗa musidɓe tedduɓe wal gueɗe neɗɗo waɗa cukaku gona debbo noon gona gorko guila e yaade so weela foof e yaade ande waktude weela e artude waktude weela e haalde ko weela e jooɗade to weela e yaade nokkuji to weela musidɓe tedduɓe so tawi a woni gorko desɗo walla a woni debbo desaɗo ɗum foof nattante ha laaɓa e gante ha laaɓa musidɓe tedduɓe saabu ko page kesso tournuɗa bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗum noon tinnuɗen so neɗɗo felliti nadde hoɗande neɗɗo felliti nadde hoɗande aɓe felliti wadde galle walla aɓe felliti an debbo nadde suudu ko mbiyeten suudu fenade yataw ko gonga e ma tigui tigui yataw aɗa felliti yataw ka pelliɗo musidɓe tedduɓe tournude page woppude gueɗe kewɗe ɗe mbaɗannoɗa ko adi dewgal woni ko mbaɗannoɗa e cukaku e surgoyagal walla bomago musidɓe tedduɓe tinnuɗen no fewi tinnuɗen no fewi pewnen dewle ɗe moƴƴinen dewle ɗe musidɓe tedduɓe moƴƴinde dewgal ko moƴƴinde janggo mum weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique moƴƴinde dewgal ko toppitade joom suudu muɗum moƴƴinde dewgal ko toppitade joom galle mum moƴƴinde dewgal ko toppitade ɓesgu mum moƴƴinde dewgal mbiɗen ko toppitade joom galle mum moƴƴinde dewgal ko toppitade joom suudu mum moƴƴude fewnude dewgal mum moƴƴinde dewgal mum musidɓe tedduɓe ko toppitade ɓesgu mum e galle muɗum nde won noon en mbiyama enen ha tengti enen julɓe neɗɗo foof ko gaynako neɗɗo foof kadi ko namdeteɗo musidɓe tedduɓe gaynanteri muɗum kadi bandiraɓe musidɓe tedduɓe kala poɗɗo fewnude dewgal moƴƴinde dewgal ha feewa ko enen julɓe poti fewnude dewgal foti moƴƴinde dewgal poti darade dewgal ha feewa nono darto e diine mum ha timmani ko noon foti dardade musidɓe tedduɓe e dewgal mum ha feewa saabu enen foof eɗen gandi dewle men e wol critére waɗite kadi eɗen jogui référence hono nuraɗo men sallllahu alayhi wa sallam en jiino wurduno e galle makko en jiino wurduno e suddiɓe makko en jiino wurduno bandiraɓe musidɓe tedduɓe e ɓesgu makko ɗum noon bandiraɓe ɓaade kay mbiɗen ken julɓe julɗo noon référence mum foti wonde koniraɗo men sallllahu alayhi wa sallam wadde eɗen poti ñembude gurdam makko ñemben holno wurduno e galle makko ñemben holno wurduno e ɓesgu makko ñemben holno wurduno e diine islam o so tawi en mbaɗi ɗon bandiraɓe musidɓe tedduɓe enen foof ma en gurdam moƴƴam pewnen dewle ɗe ha feewa dewgal to feewi ko hen ɓesgu barkingu yaltata bandiraɓe musidɓe tedduɓe tinnuɗen no feewi woni toppitade galle mum ko salede ɓuurede noon wona salede ɓuurede hewde jawdi walla salede ɓuurede hewde haalis walla salede ɓuurede hewde galleji yimɓe potani arsugaji potani kono wallahi wol joguiɗo seeɗa ɓuuri toppitade joom suudu mum ɓuuri toppitade galle mum ɓuuri toppitade ɓesgu mum e joguiɗo musidɓe tedduɓe nde garuna ɗum noon tinnuɗen no feewi toppitoɗen galleji ɗi ñamminen galleji ɗi ha kaara jarnen ɓe haaɓe ɗumɗita cafren ɓe haaɓe cella pijjen e mabɓe jalden e mabɓe nde wonno neɗɗo ko wawi dañƴo foof e aduna musidɓe tedduɓe weytare to banggue fittandu ko ɗum ɓuuri hunde foof neɗɗo kala ko wawi dañde e aduna so fittandu ma ɓerde ma ne deeƴi hakkille ma ne deeƴi bandiraɓe musidɓe tedduɓe ala ko ɓuuri ɗum liberté ala ko foti liberté ala ko foti mi rokka on yeeru hay koto banggue kullon ƴeewe nder parkaji he ko wayno ñiibi walla ko wayno lelli walla ko wayno baaɗi ene nangue udde mbaɗe e nder parkaji he ene coodane ko ñaami ene coodane ko yari mbaɗana hen robinaji ene mbaɗana hen hunde foof ko jiiɗi musidɓe tedduɓe
ene cafre ene gaddane pop kono noon kala hen udditangel woppa yihe ladde ene yiilano hoore mum ene yaaha ala ganda musidɓe tedduɓe to haaɗi ɗum ɓuran ɗum liberté ala ko foti liberté ala ko foti hayso to banggue jawdi ala ko haali ko foti e innama aade liberté noon mo kalten to banggue innama aade to palten dewgal ko liberté fittandu ko neɗɗo fittandu mum weytade e joom suudu mum so tawi a daari joom suudu maɗa dardamo yitere beelamma dardamo yitere weytare dardamo yitere juruma dardamo musidɓe tedduɓe yitere gilli an debbo ne sa daari joom galle maɗa darda ɗum nden yitere e mon jiiɗo goɗɗo ɗon foof welto hen e mon mbayruɗo yiide goɗɗo ɗon foof musidɓe tedduɓe ɓernde mum darno so tawi arte galle enen fof eɗen gandi gorko ala ko ɓuuri anje e aduna ha foti e garta e galle maɗa mbasa taw ɗon joom suudu maɗa hay sino de arti tawɗa joom suudu ma ko nder douche woni ene ɓufto ɓade ka yiyanimo so wona ganduɗa ko douche woni walla ganduɗa to woni walla o yalti ɓernde ma deƴƴeta musidɓe tedduɓe donc sa haali e so haalani foof yimɓe foof ne gandi gorko ala ko ɓuuri anje aduna garta e galle mbasa taw ɗum joom suudu maɗa tawa kadi andata joom suudu maɗa yeehi gorko yiiɗi kala nde arti yo taw joom suudu mum e galle ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe onon rewɓe batte hakkillaji mon no feewi gande waktuji ɗi worɓe mon gartata gande kadi kala to neɗɗo yahata yo wayno joom galle muɗum kala to mbawɗa yaade wayno joom galle maɗa kala ko mbawɗa wadde communication e joom galle maɗa ha tengti noon kadi e oɗo saaha hande mo Allah newnani yimɓe to banggue communication téléphone ngaji appel ne woodi musidɓe tedduɓe whatsapp uji ne goodi foof ne woodi bandiraɓe kala hande mo jokkodirani e neɗɗo kala hande mo communication moƴƴo hayso ko à distance wonani hakkude ma e joom galle maɗa walla hakkude ma e joom suudu maɗa walla hakkude ma e ɓesgu maɗa ko joomum woni ko welaka saabu hande musidɓe tedduɓe hay sino de mbiɗen ko hande hay mo ala téléphone whatsapp aɗa wawi ƴettude téléphone neɗɗo aɗa andi galle ma jogui message mbaɗa ɗumen message min de ko ni hande walla ko ni walla ko ni walla mbaɗa yaaga walla mbaɗa meɗa ga ɗum noon tinɗen no fewi banggue communication wona sara e relation noon bawɗo wonde pop so cehilagal so association so gondigal so dewgal ko wawi wonde pop so ala communication walla communication moƴƴani ngal on relation jurta on relation dalƴat ɗum noon tinnoɗen no fewi to banggue communication relation noon ɓurata relation hakkude neɗɗo e joom suudu mum walla hakkude debbo e joom galle mum walla hakkude neɗɗo e galle mum ɗum noon tinnoɗen no fewi bandiraɓe musidɓe tedduɓe yo communication yo won hakkude men e galleji he yo fijirde jaleɗe won hakkude men e galleji he yo gilli gon hakkude men e galleji he gorko yo so arti e galle yataw ko jewnaɗo so arte galle yataw ko ha yo wiyete so arte galle musidɓe tedduɓe yataw ko ha yo wiyete ɓuuri bonde aduna pop ɓuuri bonde aduna pop ko en maayi baba ari ɓuuri bonde aduna foof ko en maayi joom galle ari musidɓe tedduɓe baba ari ha yo baba ari ɓuuri en mborama baba ari so baba ari e galle yo jaaɓe so baba waktu foti ardu yo hakkillaji fof yo daaro belto jaɓɓade baba ɓoyata baba ara ɓoyata joom galle ara musidɓe tedduɓe kono feere men boni baba ari so baba ari heddone fero kaake ene duka ene ƴetto ene huuɗo jawdi ene huuɗo sukaɓe ene fetta ga kaake musidɓe tedduɓe wona ɗum woni jonde galle woni wonde galle ko yo communication won hakkude ma e galle maɗa won hakkude ma e joom suudu maɗa won hakkude ma e ɓesgu maɗa fijjidde jaleɗe wona hakkude hono nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam kono no wurduno e galle mum no wurduno e ɓesgu makko musidɓe tedduɓe ko noon poɗɗen wurdude e galleji meɗen haaldude jogade communication e ɓiyum addanta ɓiɗɗo wasde huldema addanta ɓiɗɗo wasde respectude ma addanta jogade communication moƴƴo e fijjude jeldude joom suudu maɗa addanta joom suudu maɗa wasde huldema addanta joom suudu maɗa wasde jogade ma respect e wasde jogade ma hurum bandiraɓe musidɓe tedduɓe tinnoɗen no fewi e communication ha tenti noon hakkude debbo e gorko yo communication won ɗon kaldigal yo won ɗon communication noon sen nani communication wona tan fijirde e jaleɗe ala communication ko yo kaldigal gonga e gonga yo won ɗon hoto kumpa won ɗon kala ko goto e mabɓe ne waɗa yo haalde goɗɗo on kala ko goto e mabɓe ne ƴetta décision yo ƴettide goɗɗo on yo yewtide goɗɗo on musidɓe tedduɓe
ko faate jangde sukaɓe, ko faate needi sukaɓe, ko faate ration galle, ko faate pop, yo communication wat, yo communication wat. Neɗɗo firtani tan min komi chef de famille, komin woni baba galle, koko beelami mbaɗanmi e galle, koko beelami o didmi ko ɗum tan woni ko watte. Musidɓe tedduɓe, ko an jogui dernier mot, kono dislodirede kadi bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko hunde moƴƴere. Neɗɗo yo joddo e joom suudu mum, disodira e joom suudu mum, yewtida e joom suudu. Hay noon so banggue bottari mbimi hay so tawde hande ko sagginte aɗa wawi finde hayso wona ñande foof e kala saaha disodira e joom suudu maɗa, walla debbo disodira e joom galle mum, holko cagginten hande, walla holko tuyɗa ñamde hande, walla holko ɗumninɗa. Musidɓe tedduɓe, foof ne walla ko dakamma joom galle huccidde, joom suudu huccidde e joom galle, baba galle hande holko jiɗɗa ñamde, holko jiɗɗa mi sagginanma. Musidɓe tedduɓe, ƴeew tamaɗa annene, ƴeewa pala mo jiɗɗa, kalna jomum, kono ko jiɗɗa fof saggina, walla ko bella fof saggina numtuɗa jaaha. Musidɓe tedduɓe, walla konngudi, walla gesteji ene famɗi, kono ne heewi fayida no fewi to banggue gurdam neɗɗo, ene fewi fayida fewi to banggue fittandu neɗɗo, ene heewi fayida fewi to banggue gurdam couple. Holko jiɗɗa sagginde ñamde hande, darto jooɗoɗa, tawi ka darnoɗo jooɗoɗa, tawi ka dumtinoɗo kuccita e jomum, miijoɗa seeɗa haysoko 5 minutes, hay sinno de pala mo jiɗɗa wonana e hoore maɗa, miijoɗa haysoko 5 minutes, mbiya saggin ñirbuna, walla hande waɗanam gosi maaro, walla hande ƴeewa change de plat, kaala jomum waɗa hen fulla mum e fayida mum, ƴeewa change de plat, par ce que hande ko guu baba galle. Bandiraɓe musidɓe, hay ɗum ko bon communication jeeya. ɗum noon tinnuɗen no fewi to banggue communication, tinnuɗen no fewi to banggue needi sukaɓe. Kadi ganden enen joom galleji, an baba galle, an nene galle, ganden kala ko gonɗen e wadde e nder galle he, ɓaade kay eɗen jogui sukaɓe ɓe jibinɗen wuurɓe, walla ɓe neeɗen, walla wonɓe e nder galle he, kala ko wonɓe e less jimadi men, kala ko mbawɗen wadde wona noon ko moƴƴi, wona ko boni, gande gonɗen koye jangguinteɓe. ɗum noon wadde tinnuɗen etade wadde ko moƴƴi e nder galleji he, etade jogade comportement moƴƴo e nder galleji he, etade jogade konnguli moƴƴi e nder galle he, etade jogade konngol e nder galle he, etade wawde jabade joom galle mum, walla wawde jabade joom suudu mum e dow teeyre, e dow needi e nder galleji he. Saabu ganden mbimi, kala ko neɗɗo wawi wadde e nder galle mum, gonɗa koye jangguinde galle maɗa, gonɗa ko jangguinde ɓesgu maɗa, wona noon ko moƴƴi, wona ko boni. ɗum noon tinnuɗen, so tawi en pelliti jangguindeɓe, jangguinen ɓe ko moƴƴi. an baba galle a so tawi sa arti e nder galle, keddoroɗa ko kiloɗe, keddoroɗa ko reedu miiru, ɓandu miiru, gonɗa koye jangguinde ɗon sukaɓeɓe, jogade on comportement. an nene galle, so tawi sa arti nder galle, a woppat cumci ha laaɓa, ƴetta wudere ma tan kadduɗa, ɓandu ma ko miiru, sukaɓe nan nder galle, gonɗa koye jangguinde ɗumen on comportement. an nene galle, so tawi a yahat a waynotako joom galle maɗa, gonɗa koye jangguinde sukaɓe ma rewɓe, janggo so ndesama sene jahoto mbaynoyo. so tawi joom galle ma so haalde maɗa noddima a jabotako, walla noddima mbiyata ko ɓiye yano ƴeewi baba ma ko yiiɗi, walla so baba arti mbiyata ko ɓiɗɗo ya wultano e baba ma bottari mum, walla ya ɓadinan baba ma ndiyam, walla ya addan baba ma ɗum ɗo, an aɗa jogui téléphone maɗa connecté. musidɓe tedduɓe, gonɗa koye jangguinde sukaɓe maɗa rewɓe, wonde janggo e jaam so ndesoyama yo banni worɓe mumen. donc ko bonande gonɗa e jangguinde sukaɓe maɗa. so tawi so baba galle ari ko mbaɗanɗa foof a woppi, a fayi muɗum, a jaɓɓima ɗum, sukaɓe ene daara ene jiiya, ene gandi ko ni baba galle waɗante kañumenne janggo e jaam so ndesoyama. ko musidɓe tedduɓe, ko noon mbaɗanta gorko joom galle mumen. so tawi baba so haalde maɗa a jaboto ɗum konngudi less, aɗa dinka konngudi less, sukaɓe maɗa aɗa jala, sukaɓe ma ne jala, aɗa wiya bamon ko huwere, bamon ko ɓoccode, en nana ɗin hakki e ɗiɗi konngudi. musidɓe tedduɓe, ɓe jawo baba mabɓe, ɓe jawo jinnade mabɓe, tawa ko an saabi ɓe jawo jinnaɗo o, janggo e jaam ɓe perguito e aduna, gurdam mabɓe satta, tawa ko jinnaɗo o ɓe perguiti, tawa ko an nene saabi ɗum. ɗum noon tinnuɗen no fewi, tinnuɗen no fewi. hay sinno an nene galle aɗa jogti caɗele joom galle maɗa, hoto jab hollide ɗum boowal e yeeso sukaɓe maɗa, hoto jab hollirde tikkere. tikkere kam eɗen gandi e dewgal waɗaka barke, ala place, kono so ala ko heddi ne bonnon pulaar heewi wiide haɗede hatta wadde, ala ko heddi so wona tikkere tan hakkude ma e joom galle maɗa. tinno salo sukaɓe maɗa, salo ɓesgu maɗa, ganda, saabu sa renaki janggo e jaam kañumen ne mbattata ko tikkude, so ndesoyama mbattata ko tikkude, so tawi ndesoyama mbattata ko wadde ko mbaɗa comportement mo mbaɗanɗa o, cikkata ko nene ko waɗata ko ne moƴƴi. musidɓe tedduɓe, tinnoɗen no fewi, saabu en jii ɓiɗɗo debbo
so resama galle hay sinnude tawama ko wawa sagginde eɗen gandi felorde nde attata koye nene wiyete ko yumɓe tan jangguinanimo so tawi o wawa wuppude felorde nde attata koye jinnal wiya ko jinnal makko jangguinani o wawa wuppude ha nedi moƴƴiri ɗum noon tinnuɗen musidɓe tedduɓe ni hen sukaɓe nedi moƴƴiri ni hen ɓe wawde liggade ni hen ɓe wawde wuppude ni hen ɓe wawde pasde ni hen ɓe wawde defde ni hen ɓe wawde toppitade galle e wawde joɓɓade hoɓɓe soɓe naati koɗande mabɓe ɓe mbawa wurde gurdameje moƴƴe ɓe mbawa muñje ɓe mbawa jangguina ɓe muñal ɓe mbawa muñande joom galle mabɓe muñande esiɓe muñande ƴekiraɓe mabɓe muñande sehilaɓe aroɓe muñande hoɓɓe e muñande kala jaahowo neɗɗo yaaja fittandu bandiraɓe musidɓe tedduɓe tinnuɗen no fewi e galleji he ni hen ɓesgu needi moƴƴiri nde won noon neɗɗo dewgal belamma nana e dewgal kono kadi belamma ɓurɗo welde e dewgal ko dañji hen ɓesgu noon sa tawi dañi ɓesgu yataw ko ɓesgu barkingu yataw ko ɓesgu nehingu yataw ko ɓesgu musidɓe tedduɓe rewgu lawol ko ɗum waɗi janggo e jaam ɓerde ma deeƴa hay sa lelima aɗa andi hakkille ma ne deeƴi ɓerde ma ne deeƴi e nder gabri maɗa ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe tinnuɗen no fewi e ɓesguji ɗi tinnuɗen no fewi e galleji ɗi tinnuɗen no fewi to banggue communication tinnuɗen no fewi caloɗen furade rewɓeɓe e yesso sukaɓe caloɗen rewɓeɓe ne calo jabtade worɓe mumen e yesso sukaɓe caloɗen dinkuɗe daade rewɓe caloɗe dinkuɗe daade waɗa faade worɓe moon caloɗe kadi gandanɗa hoore maɗa habde e joom galle maɗa walla waddude e joom galle maɗa joom galle ma namdoɗa ɗum hunde wima ala so yiiɗi noon tawmo jogui o saaɗa rokkudema mbiya aɗa tikkanamo ha tengti noon kadi mbiya aɗa tikkanamo lelde aɗa haɗamo hoore maɗa musidɓe tedduɓe so tawi a woppani an debbo nde mbadduɗa e joom galle ma foof mbiya aɗa haɗa ɗum hoore maɗa so tawi a renaki musidɓe tedduɓe ma tekku dondoɗa ngala wawa musidɓe tedduɓe rondade saabu ma joom galle maɗa so tawi ko kellifaɗo so renaki ma addoy debbo goɗɗo saabu wiyata ko kala saaha musidɓe tedduɓe so tawi on baddi mbiyata kaɗa rungo ɗum walla so fayma mbiya aɗa salo enen foof eɗen gandi ko diine islam haali hen eldi ɗum sernaɓeɓe kono majjani ko diine islam o haali hen ɗum fo e wade noon so tawi musidɓe tedduɓe gorko renaki gueɗe ko ɗiɗi ma o woni o yeehi o ƴeewoyi debbo goɗɗo o addi ma o woni musidɓe tedduɓe o yeehi o ƴeewoyi waɗade bonande banggue goɗɗo taw ko an saabi ɗum ɗum noon tinnuɗen no fewi caloɗe rungade worɓeɓe caloɗe salanade worɓe moon koye moon ɓaade ka holko mbiɗa yo gorko salo mbiya waɗa ɗum embargo musidɓe tedduɓe dewgal embargo ala hen demgal embargo ala hen ko gorko yamira hay ɗum hoto ɓurtu yamira wadde punition joom suudu mum on banggue so tawi holko mbiɗa joom suudu ma yo wat ene saali mbaɗa ɗum punition to banggue lelde kono hay ɗum hoto juttu bandiraɓe musidɓe tedduɓe tinnuɗen no fewi moƴƴinen cuuɗi ɗi moƴƴinen dewle ɗe dewgal noon kala ne jiiɗa dewgal moƴƴi ko lelne nde moƴƴi ko leesgol moƴƴi dewgal so leeso moƴƴani so lelnde moƴƴani dewgal ƴetta bandiraɓe musidɓe tinnuɗen pewnen lelne nde ha feewa pewnen leeso ngo ha feewa pewnen ko toon hunde nde foof ko toon musidɓe tedduɓe woni ko fewnete ko toon woni base o moƴƴinde lelnde noon musidɓe tedduɓe jamma fewjete ko guila ñalawma pular ne heewi wiide hitande ñamete ko jamma kono fewjete ko guila ñalawma tinnuɗen no fewi moƴƴinen nde no fewi moƴƴinen alhaaliji ɗi moƴƴinen musidɓe tedduɓe haaliji ɗi poppa moƴƴinen ɗum ha feewa jogoɗen hen respect jogoɗen hen needi jogoɗen hen newuya garden hen no poɗɗen ardude hen garden hen no poɗɗen ardude hen mbaɗen no poɗɗen waɗirde ha moni foof wawa yitade hen hoore muɗum dewgal mbiɗen lelde fewjete ko guila ñalawma ko guila ñalawma communication moƴƴo wonata hakkude ma e joom suudu maɗa ko guila kikiɗe nde jippiɗa walla jamma nde jippiɗa ko adi kirade fijirde jaleɗe e wona hakkude moɗon oɗon mbadda sigaraguji oɗon mbadda foof petit kaluji ne gara oɗon jalda oɗon mosodira oɗon mbadda gajatiji musidɓe tedduɓe ko adi ko sukaɓe ne leloyo ko adi ko lelde ne leelo yimɓe ne leloyo taw moni foof wonti tuuya moni foof tuuyama goɗɗo on moni foof yiiɗi yettodirde e goɗɗo on musidɓe tedduɓe kono so woddi kaldigal ala fijirde ala jaleɗe ala musidɓe tedduɓe ko tummi moni foof ne tummini ne heedi banggue mum walla moni foof ne jogui telfuguel mum so renaki so lelde yonti moni foof so gongi yahata gongoya leloyo tawa moni foof ala hay goto ala joga yidde yettade goɗɗo on walla taw ko goto jogui tuuya yidde yettade goɗɗo on so tawi noon ko goto jogui tuuya yiiɗi yettade goɗɗo on ɗum dalƴat no fewi musidɓe tedduɓe ɗum noon tinnuɗen no fewi rewɓe toppiɗon koye moon toppirɗon ndewagu moon
toppiɗon laaɓal, toppiɗon gandanɗa hoore maɗa lelde, toppiɗon lelde nde ha feewa, pewne ɗum ha feewa, préparé ɗum no neɗɗo ñantorto, ƴettata tamum ene looto ene ñanto ene waɗa foof ne yaaha yangue walla ne yaaha inde walla ne yaaha cérémonie bawɗe wonde fof so lelde nde ko noon poɗɗa ñantorade, ko noon poɗɗa heblorade, lootoɗa ha ɓanduma laaɓa, mbaɗa urantiri maɗa, kaɓɓa ñawdole maɗa poɗɗa haɓɓude, musidɓe tedduɓe mbaɗa comci maɗa balduɗi taw ko comci coton, taw ko comci gandanɗa hoore maɗa ɗi couleur mum musani no feewi e guite, taw ko comci gandanɗa hoore maɗa pooɗoji jogotoji gorko, mbaɗa cuura e ma suudu ma ha betta ha feewa, mbaɗa cuura e ma ha ura. Ɗum so tawi a waɗi ɗum tawi tan gorko ko joom hakkille, en andi musidɓe tedduɓe koko invita, en andi koko nodda guila to gandanɗa hoore maɗa nden ma jomum jogo tuuya gam gandanɗa hoore maɗa ko wiyete attraction, pooɗa jomum ha jomum jogo e ma tuuya. E tinnoɗen kadi so tawi on jettodiri yo jomum yo jewtida, yo mbaddu sigirago, yo mbaddu ko wiyete préliminaire, yo mbaddu ko poti waddude pop ha gandanɗa hoore maɗa ɓerɗe mumen ha ɓalli mumen cofa, ha mottiraji mumen cofa. Ko adi kene jettodira, so tawi jomum ne jettodira e dow newuya, jettodira e dow plaisir, jettodira e dow gandanɗa hoore maɗa teeyre avec tendresse, taw wona galñade, wona felmade, wona haydara. Mone mon foof watta hakkille muɗum e goɗɗo on, mone mum foof jogo objectif yidde weltinde goɗɗo on, mone foof yo yejjid beelama hoore mum, yejjita hoore mum, watta hakkille mum e keddiɗo o. Min somi watti hakkillam e maɗa yidde weltindema, yidde andindema, min komi ganduɗo debbo, min komi bawɗo debbo, annene a watti hakkille maɗa yidde weltindemi, yidde andidemi, anne ka ganduɗo gorko, ka bawɗo addu gorko, musidɓe tedduɓe, moni foof ma yiito hen compte mum, moni foof yiito hen hoore mum, moni foof heeɓa hen beelamma, moni foof heeɓa hen plaisir. Musidɓe tedduɓe, lelde nde feewa, respect won ɗon, yaware he kewɗe nana e dewle he, addi ɗen jawade ko lelde nde wasde fewde, ko leeso ngo wasde fewde. Neɗɗo ne jogo gorago mum ha timma taw wawa moƴƴinde leeso, taw wawa weltinde debbo. Neɗɗo ne jogo gorago mum ha timma, musidɓe tedduɓe, taw wawa hutora, way kono jogade haalis, neɗɗo jogo haalis ha heewa taw wawa gérde haalis mum, wawa wurde gurdam moƴƴam. Ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe, tinɗen no fewi, ɗaccon haqqe, wona yorde guite, wona bonnedago, ala ko yidde weltinde, ko yidde fewnude, ko yidde moƴƴinde. Ɗum noon tinɗen no fewi, no mbiɗen ni lelde wona sara e dewgal. Debbo ene wawi muñde basal, ene wawi muñde gueɗe kewɗe, kono so lelde fewani musidɓe te gueɗe ko ɗiɗi, ma debbo ñaguima ceeral gal, ma debbo so renaki watti waɗude gueɗe goɗɗe. Ɗum noon yo Allah dandu en hen weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Africa, weltare TV, dendagal hettiyankoɓe fiyewte men, ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abou Bah, ketki malaki jaam, yo jaam wiyatan en jaam ñallu men.